e banndiraaɓe sehilaaɓe janngiyankooɓe, en ngartii e alluwal men refto. Ay winnda les to, refto yaawngo limto Arab, alluwal goongal nan ɗon. Ay ko woni ɗo ko, ko gootum. Ko karfeeje tan jeeɗiɗi woni ɗo henne. Qur'aana Arab ummorto ko bannge ñaamo faya bannge nano. Wadde dow jeeɗiɗi, hakkunde jeeɗiɗi, les jeeɗiɗi. Ko gootum addira tan ko haa weeɓan ma. So a waawi jeeɗiɗi dow ɗi, anndu a waawi jeeɗiɗi hakkunde ɗi, a waawi jeeɗiɗi les ɗi. Wadde njanngen dow ɗi, adii ko alif, rewi heen ko baa joorɗo, rewi heen ko taa joorɗo, rewi heen ko huun enndu, rewi heen ko jaa tonngu piccuɗo, rewi heen ko haa tonngu piccuɗo, rewi heen ko haa tonngu piccuɗo. Ni foti. A heɓi jeeɗiɗi ittuɗi jaawɗi. So ɗiggi, anndu a serti e majjere alif hankadi. So ɗiggi, anndu a serti e majjere baa joorɗo hankadi. So ɗiggi, anndu a serti e majjere taa joorɗo hankadi. So ɗiggi, anndu a serti e majjere huun enndu hankadi. So ɗiggi, anndu a serti e majjere jaa tonngu piccuɗo. So ɗiggi, anndu a serti e haa tonngu piccuɗo majjere muɗum. So ɗiggi, anndu a serti e majjere haa tonngu piccuɗo. Ko jeeɗiɗi keɓɗa ɗo, wadde jaŋde ma yaawi. Njanngen alif, bannge men ñaamo, payen bannge men nano. Adii dow, alif, baa joorɗo, taa joorɗo, huun enndu, jaa tonngu piccuɗo, haa tonngu piccuɗo, haa tonngu piccuɗo. Ngarna jeeɗiɗi hakkunde ɗi. Adii bannge men ñaamo ko alif, rewi heen baa joorɗo, rewi heen taa joorɗo, rewi heen huun enndu, rewi heen jaa tonngu piccuɗo, rewi heen haa tonngu piccuɗo, rewi heen haa tonngu piccuɗo. Jippo les. Tawa to kadi jeeɗiɗi, adora bannge ma ñaamo paya nano, alif adii, rewi heen baa joorɗo, rewi heen taa joorɗo, rewi heen huun enndu, rewi heen jaa tonngu piccuɗo, rewi heen haa tonngu piccuɗo, rewi heen haa tonngu piccuɗo. Ɗum ɗo so ɗiggi, anndu a heɓi ko heewi a tinaani. So tawi noon a ronki yahde, ƴeewata ko baawɗo ɗe, ɗakkoɗa sara makko, omo holluma, omo walluma haa njiitaa ɗe. A dañaama no walluma, noddu en 00 221 77 906 14 81, mbaɗa Yaaya, mbaɗa Li, ngara caggere caggere ma, a saggaani ɗum njiɗmi, yo Allah wallu, kadi yo Allah newnu, kadi yo Allah reen, kadi yo Allah won gondindere boowal. Ko musidɗo mon, giɗo mon sabu Allah, Yaaya Li, Kaolack, Sénégal. Alhamdulillahi rabbil alamina.